dental sondu fof ne wawi diwdude hoore mum kono denten moni kala walla bandum juuɗe faandu badden kaɗoje dental ndiwen paamodiral bismoɗen e fannuji kala daroɗen faydagal kolliren ɓamtare keɓen foyre mum kuɓɓen ndenen oto ñippen yonti dental men kadi paamen fulɓe fof ko gotum ɗum yo sellu e noppi men ko pular woni ɗemgal men ko fuuta woni nokku men ko fina tawa woni faaro men gandal e needi ko cinkal men en ɓooyi wonde yontaɓe wadde ngare ɓeydentaɓe cembinen nde darde kaɓen e ngamele sabu ɗum sañani dental ete soggani dañal Bocara Sall